O wi'i ɗum ɗo, o gasama ɗo na ɗum ɗo dey. E woɗoje ɗo, ɗee ɗo ko tabintinirgol ñaawoore e hoore dalil feeñi. Hombo woni on dalil? Ɗee woɗoje 50 ɗo, aggiiɗe e hoore tuumumuye ɓattiiɗo wonde pellet, ɗum ɗo no waɗa e haqqille goɗɗo wonde ko ɓee ɗo wowli kon ko goonga, ɓuri ko yimɓe ɗo tun seedotoo. Puisque yimɓe ɗo no waawi jooni ara goɗɗo corrompu. No waawi ɗo jooni, goɗɗo wara siɗɗo ma. Jooni noon fii tabintinnugol wano ngon, haa yiida e woɓɓe ɓe na anndi noon, ñaawoore to, si mi heɓaani seedeeɓe ɗiɗo ko seeditanoomi, haray ɓe ñaawantaa lan. Donc, mi faala e on ɗo ɗiɗo seedana lan, min jonna mo ɓe 10 millions, 10 millions. Ɓe yaada seedito. Mi maana ko faala wiide, fayda ko seedeejo seeditotoo, pellet heɓorta wa ɓee ɗo ɗee wonɗo yimɓe 50. Na gooto woni. Yimɓe ko fanɗi tawa yimɓe 10, yimɓe 15. Ko ɓen sende wonooje woni. Ɓee ɗo fof ɓe fotta yo ɓe wonde hoore fenaande. Ɓee ɗo fof huloowo Alla alaa e maɓɓe. Ɓee ɗo fof ɓe wonugol, ɓe wakkilo ɓe wona wono 50. Tawti o e nde maande ɗa. Ɗo ko ɗo haqqille ɓurata ƴettude wonde ko ɓe wowli kon ko goonga, ko oo ɗo wari oo ɗo ɓuri ko yimɓe ɗo seedotoo ina menen anndi ko kaari wari kaari. Ɗum o faala e wiide. O wi'i, wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, martan ko maaki, walaw yu'ta nasu bi da'wahum. Si tawi yimɓe jonnitaama noddaango ko ɓe wullitii ko innaama ko goonga maɓɓe, o wi'i, taw hadis o, ladda'a qawmun bi dima'i qawmin wa amwalihim. Lakin al bayyinata ala al mudda'i wal yamin ala man ankar. Hadis o ɗo, maana o fala adde ɗo ko, si hadis o ari, fayda wonɗo contraire ko woni ɗo ko. O wi ta ɗum ɗayna, abbo mi holle ma ko wonno ma ko hadis ɗo firi. Anndi hadis na maaki, si tawi yimɓe ɓe, ɓe goonginaama e ko ɓe woni wullitaade e hoore yimɓe ɓen kon, ko ɓen ko ari wullitii ko ka juge jo mum ene way ko goonga ma, way, mi jonnitiima haqqe ma on. O wi si yimɓe nganndii ɗum, woɓɓe ko fenay wullitoo e hoore woɓɓe fii jawle muɗum, maa ƴiiƴe muɗum. Aɗa nani ko kaari ɗo waɗuno kaari, ko kaari ƴetti parcelle an on kaari, ko kaari ƴetti mo. O wi, Nelaaɗo maaki, au lieu ɗum noon, wonaa wullitiiɗo o jaɓantee, wullitiiɗo on lanndete seedeeɓe. Si o heɓaali seedeeɓe, wullitaaɗo hoore mum on wonda o hettoo. A anndi ɗo no wayi wa si on ɗon hadis e ko faaten tabintinde ɗon ko ɗo e ɗe wonooje ɗo no wayi so luutude. No kay mo anndi ɗum no woni awa kisan. Na ko ɗum no taƴinɗa wonde haray on ɗon hadis no lundi o ɗo. O wi, "Wala yu'aridu qasamata bi wajhin." O wi o hadis ɗo luutondira, buɓɓondira e ɗe wonooje ɗo yeeso o yeeso. Fa innama nafa al-i'ta'a bi da'wa mujarradatan. Anndu Nelaaɗo ko riiwi, sali wonde noddaandu ko wulliti, ko wullitaandu tun, wota on tigi jonde ɗum. O wi ko so on tigi wullitike tawa dalil o alaa fes. Da'wa mujarrada. Ko kaari waɗi mi hunde kaari. Ko honno dalil ma on? Non, mi alaa dalil. Kono non ko kanko waɗi. Way awa, maa ko goonga ma. Ko ɗum Nelaaɗo wi ni, o wayi no ko wattaake. Yimɓe ɓen joɗirtaake goonga e ko ɓe wullitii kon fow. Si naa ɗum woɓɓe ko wullita ɗum tanaaji, albala'uuji. O wi amma non ɗo, wonaa wullitagol tun jonnitee goonga. Ko wullitagol mahingol e hoore tawo dalil goɗɗo goo. Wattuno no wonooje 50. Ahan, ɗum ɗon e ɗum ɗana gootum ndi, intaha ko ɗo haala makko tan hadi. Qala al-fuqaha rahimahullah, ɓe karamokooɓe ɗo, ɓe wi karamokooɓe filɓe yo Allah o yurmin ɓe, ɓe wi, man mata, mo maayi fi zahmati jum'atin, e ɓiƴande juma. Jooni juma salminaama ka yaltugol ka dame, ɓiƴondiral ɗon haa goɗɗo maayi. Aw tawaaf, maa ka wallagol suudu Kaaba. Wonde ɓiƴete ɗon haa, si ɓiƴaama ɗon haa on tigi maayi ɗon, maa wano ka bugagol jamaraaje, ɗen anndi hitaande goo ka jamaraaje ɗon ko yimɓe 800 maayi. Maa si won ɓiƴo wii ɗon, maa ka stade. O wi, fa innahu tudfa'u diyatuhu min baytil mali, haray on ɗon diya makko on ko honto ittete? Ko ka suudu julɓe ɓen. Parce que anndaa ko ɓen ɓiƴo, anndaa ko hombo wari. Ɓiƴondiraama no jooni yimɓe 100 fokkiti. Sifa ko eɓɓuno waɗde ɗo ko ka julde kusde ɗo Timbo ɗo. Yama yimɓe tampuno seeɗa ni, menen ɓe luttaali e ɗum. Sifa ɗum si goɗɗo maayi, ɗum anndaa ko mbo waɗi. Haray ko si anndaama ko kaari waɗi, kaari si inna yo watte ma yo diya itte. Si anndaaka o wi haray ɓay na yo wonki o hakkil luttir ni haray yoɓanaaka e huunde, haray diya ma kon ko ka jawdi julɓe ɓen ko ɗon ittete. Lima ruwiya, sabu ko filla kon an Umara wa Ali, ɓee ɗo ɗiɗo non, ɓe wi, annahu qutila rajulun, gorko waranooma fi zihami nasi, e ɓiƴondira yimɓe ɓen ɓe Arafata ka Arafa, yimɓe ɓiƴondira Arafa, ɗum goɗɗo maayi e ɓen. Fa jaa ahluhu ila Umar, tawi ko Umar lonti, yimɓe makko ɓen ari ka Umar. Fa qala, Umar wi'i, bayyinatukum ala qatilihi. Addee dalil e hoore warɗo, inno ko kaari wari mo, addo kadi dalil. Fa qala Ali, Ali wi'i, ya amiral mu'minin, ko an yo lanɗo julɓe ɓen, la yutallu damu mri'in muslimin, meerintaake bonniree ni nala ni tun ƴiiƴan neɗɗo julɗo. O waɗiree ni, luttira ni tun, haray fus, ƴiiƴan no yaha meere, ɗum wattaake. In alimta qatilahu, si a anndi warɗo on, awa, haray on ɗon yoɓa diya on. Wa illa, si tawi a anndaali warɗo on, fa aati diyatahu min baytil mal, haray diya makko on ittu ka jawdi, ka kees État on, jonnaaɓe. Ɗum ɗo waɗi ko yeeso sahaabaaɓe, ko hakkunde Omar e Ali. On tuma Omar waɗi ɗum. Ɗum ɗo holli wonde si goɗɗo warama e nder ɓiƴooji, anndaaka ko hombo wari mo, haray ƴiiƴan makko ɗan luttitaani, kono e nanngal alaa mo nannge. Haray ko laamu ngun ittata ka kees État, jonna diya o ɗo waraaɗo e hoore anndaaka ko hombo wari mo. Fii wota ƴiiƴan makko ɗan luttir ni ɗum bonira ni ɗum. Ɗum jallu ma Allah yo faami mbiyan ko Allah sello asmi e bonirgol. Jaɓana ko ko Abdullah wa ana alhamdulillah rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina. Woɓɓe lanndi ngal nanngal ɗum wonde jaabaade fof ko ni nokku ɗo. Woɓɓe lanndi si tawi maître ari ekkitini mo métier, woni ko maçonnerie, woni ko ferraille, woni ko ɗuma. Si tawi maître makko maayi no acci sonnaajo, si tawi no sella ka o jommbita sonnaajo maître makko on, hay ko ɓeyngu maître makko on, jooni wonti ɓeyngu makko, ɓay maître makko maayi. No sella, no deggi. Ɗum ɗo alaa. Hay si tawi ko o janngine ka lekkol, ma o janngine ka duɗal, no sella, so o maayi, tawi ko dagi. Ko woni on tun jombitta o, ko ɓeyngu ɓeyngu. Kono ko ɗum waɗata dagi. Basa alaa e mum, ko ɗum waɗata.